ceerno Mouhamadou Siraji mo ceerno Abdourahim ceerno Ahmed Baba Kalla rahmatullahi alayhi o wi en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi taala. O wi caggal salminde e juurade o wi ko gantininade tan e tottede konngol. O wi neɗɗo mo wawa hunde so tottama yo dognu nden hunde o andat e ko totta ko. kadi alhamdulillahi rabbil alamina. O wi jonde nde ko jonde meɗen enen fofof kono ko jonde cheikhina alhaji Mouhammad ibn Saïd radiallahu taala anhu. ko kanko haɓa ndeɗo haare ha daña ko woni e dañejo ko fofof. o wi on noon ɓesgu muɗum so ari enenne en duttat ko kalfina ɗen ko kalfini ɗen ɓe. o wi konngol ngol ene teddi kono noon en mbi ceerno Seydi Boun Omar bisimilla maɗa e ko jeyɗa wona ko jeyneɗa koko jeyɗa. bisimilla maɗa e nokku he e ko ara joɗede ɗo ko. bisimilla nomin luɓori miɗen bismoro ɗum miɗen bismoroma e bismade hen ceerno men ceerno Ahmad Tidiani ko on woni mawɗo jonde nde ko on jeeyi jonde nde ko on gonɗen e bismade ɗo e bismade ceerno Ibnu Umar ko kanko woni ɗon e raɓɓiɗinade tan enen eɗen jondino ɗo eɗen nela hen enen ne koolaɗo meɗen ceerno Mouhamadoul Bachir mo ceerno Ousmane Thiam kanko e ceerno Siraji an gonduno to nokku to o lomto duɗal ngal fof duɗal cinol fof duɗal ceerno Mouhamadou Baba fofof o lomto gila Seydi El Hadji Mouhammad ibn Saïd rewti Seydi El Hadji Awali ceerno Ahmadou Baro fofof o lomto e o yettinande ɗum en konngol mumen. allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. ceerno Mouhamadoul Bachir mo ceerno Ousmane mo Seydi El Hadji Ali radiallahu taala anhum jamian wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. wa aleykum assalam. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. o wino ceerno men heewi wiide ni ɗum kam ko haala en fof yonata sabu ko ɗum tan woodani en heen jettugol Allah tan. o wi kanko ne mo konngol artira e muɗum o mataw ko kanko ɓuri ronkude. o wi arabeɓe mbi faqidu shay'in la yudihi waɗi en juutnata konngol ko ceerno Mouhamadou Siraji Talla haali ko e ko bismi ceerno men ceerno Ibnu Omar ceerno ko ɗum ene yoni ene timmi.
ena mofti fof hay hunde kadi ala ko manki hen ɗum koko yettirte Allah no feewi o wino ñalowma hande o ko ñalowma alqur'an eɗen jetta hen Allah no feewi eɗen jettana Allah kadi ceerno Mouhamadou Siraji an e dokkal ngal Allah hokkimo e dokkede Allah hokkimo gila ɗo cheikhna alhaji Mouhammad ibne Saïdin wino en tawaka kono en nani gila on wimo mi innirima hooram mi rondima kadi alqur'ana o wi gila nden haa ɗo jooɗiɗen ɗo koye ɓeydare tan woni o wi ngol ɗon konngol e on ɗon himme ceerno ko ɗum yahata e makko haa jooni o wi nden en tawaka nden kono en nani ena haale kono hakkude makko e ceerno Mouhamadou Abdourahim eɗen mbawi wiyeede fofof eɗen tawa na famɗi heen ko en tawaka hoolare ceerno Abdourahimi e makko himme ceerno Abdourahimi e makko eɗen tawa hen ko heewi taw kadi wona haaltanede alhamdulillahi rabbil alamina o wi ceerno Abdourahimi ƴetti duɗal mum fof watti e juuɗe makko ƴetti ɓesgu mum fof watti e juuɗe makko almuɓe ɓe e fofof tan ko ɓesgu makko fof o watti e juuɗe ceerno Mouhamadou Siraji an e on saha heccuɓe o e juuɓe no toon no keewi e duɗal he aɗiɓe mo toon no keewi kadi e duɗal he kono hoolare ceerno Abdourahimi jogino e makko ena mawni no feewi o ala nden hoolare e goɗɗo ena jeeya hen tan e seeɗa ceettiɗo ceerno men ceerno Muntaka Tall na ara ɗon e galle he wonno ko 1986 duuɓi capannayyi hikka ceerno Abdourahimi noddimo amin tawa wimo ceerno men o kan ena ara joni noon ƴeew ko jaɓɓoriɗen mo andi ɗum ko hoolare e on saaha e duuɓi kadi pamari e on saaha o wi omo siftara hen jimol gotol ceerno Abdourahimi ene jooɗi ceerno Muntaka ene jooɗi ceerno Mouhamadou Siraji an ummi dari o jimani e kayit o wi ya Muntaka ya Murtaka ya Multaka ya wal fadaili wan nafaisi wattuqa o jokkino yimre nde hande gasa ɗum ko hoolare ene jeeya hen kadi ceerno Amadou Hoore Ñiiwa almuɓe makko fof pewji ene mbaɗanamo ziyara ɓe mbindi ceerno Abdourahimi leetoruji nde wonno eɓe gandi ceerno Abdourahimi no e wonde suufiyanke eno wayi ruuɗade aduna eɓe pelliti o arata ziyara o kono noon ɓe tentini gargol makko kanko ceerno Abdourahimi woni leeteruji ene laaɓe ene fawodiri o noddi kadi ko ceerno Siraji an woni kadi ko on saaha 1986 o wi mi felliti yaade ziyara o ko enen jaadata kala ko ponmi haalde toon ko an haalata ɗum ko hoolare mawde ziyara o noon ceerno Abdourahimi heɓano yaade ko firtuno ɗum ko ɗum ko ceerno Siraji an andi ɗum minen kam min ganda ko firti ɗum min gandi kam heblama hiɗabuji mbaɗama
qasidaji mbaɗama kono heɓaka e heede aɗa andi ɗum ko hoolare mawde o wi ara beɓon noon ene mbiya wa ida linayatu lahawatka uyunuha nam falmahawifu kulluhunna amanu konko Allah wallimo ko himme seeremɓe ɓe ɗum woni ko joguetimo ha yetti ñalawma hande o kala mo seedani ko denɗo alqur'ana on ko denɗo alqur'ana sabi ko dewintoɗo nde min goni toon nde adi toon rende e juuɗe makko ko ceerno siraji liidel e ceerno hammemo ceerno abdourrahim ceerno siraji buubu gawlo e ceerno rachidou mo ceerno ali seydil hadji ali to guire yero yo Allah yurmomo yaafomo ɓe koye adiɓe rende e makko nde wonno ko minen fof gonduno amin jiyano jangguinirta ni amin jiyano rewidorini kadi alhamdulillahi rabbil alamina ha yetti e ɓeɗo jooɗiɓe ɗo ɓe o halfini ɓe ko ceerno cheikh mo ceerno abdourahim talla ceerno cheikh yo Allah yoɓmo moƴƴere kanko ɓuuri soccodirde hen kanko ɓuuri tampude hen kono ceerno siraji ene rewindi foof saabu kamɓe fofof o heɗanima ɓe kamɓe fof alhamdulillahi rabbil alamin joni noon so wiyama man hafida alqur'ana faqad udrija nubuwa bayna jambayhi kiba noon mo haffidu alqur'ana o nden ɗo alqur'ana wonde annabagal ne loowa hakkude bangeji makko ɗiɗi ɗi hakkude bangeji makko ɗiɗi ɗi noon ko ɓernde makko nde illa annahu lam yuha ilayhi seernimo e annabaɓe ɓe tan ko wahyu arani e makko kanko hafidul qur'ana o kifa noon mo hafidul qur'ana o ɗum noon ko hunde mawde kifa noon janginɗoɓe ha ɓe ndeni o alhamdulillahi rabbil alamin ceerno men ceerno ibnu oumar ceerno o yaafo en no feewi en jiɗano ɓamtude konnguɗi men e yeeso makko kono noon yo duwano ceerno siraji o duwano ceerno cheikh o duwano galle o duwano almuɓe ɓe o duwano dental ngal o duwano wuro ngo fofof ko yettude Allah no feewi ceerno mouhamadou siraji talla tokkude en konngol o kankone alhamdulillahi rabbil alamin ñalawma hande o ko beltinɗo en enen fofof kankone omo heewi ñalawmaji beltinɗimo kono ñalawma hande o sen cuusa wiide ɓuri weltindemo e ñalawmaji keddiɗi ɗi ko e ñalawmaji beltinɗi kam jeeya sabu ɗum ɗo fofof ko ɓesmu makko woni ɗo alhamdulillahi rabbil alamin so wiyama ceerno ahmad tidiani mo ceerno aliou badara ceerno ko ɓen deftoɗo ɗo joni aɗa andi ko ɓesmu makko so wiyama ceerno hamme mo siddiqe mo ceerno abdourahim talla aɗa andi ko ɓesmu makko so wiyama ceerno ahmad bar mo ceerno siraji mo ceerno abdourahim ha joni ko ɓesmu makko so wiyama bachiru mo joyi ceerno abdourahim ko ɓesmu makko bachir mo ceerno mahamadou ali thiam e fof ko gotum tan ha tan ganden ko taniraɓe ceerno abdourahim ko ɗe jeeɗinani babiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin so goto haalama tan heddiɓe ɓe fofof kalama no ceerno wowi wiide ni fof ko ɓesndu goto
ceerno e feeremɓe mum ɓesmu o fof ko gooto eɗen jogii ko kaalɗen haa heewi waktu o yaajiraani noon alhamdulillahi rabbil alamin ko jooɗii ɗo fofof kala dokkaaɗo konngol ene jogii ko haali ɗum no en ɗaɓɓiɗiniima ɗo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno mouhamadou siraji an o wi hankkadi en jokkat galle ɗe hannde wonno waktu o yaajani no feewi hankkadi kuccene halluji ɗe o wi so ceerno hokkiri yamiro tan hankkadi ɓe puɗɗo deftogol ngol inchallahu taala ceerno bisimilla assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh eyi hande ɓe puɗɗani rattade tan ko ittinde en kamɓe reftotoɓe ɗe waɗa ɗo ko jonde deftorol alqur'ana wonande timminɓe ko mbiyeten ɓaaral ko kamɓe sukaɓe reftotoɓe ɗe koɓe jeeɗi ɗum kamɓe koko allah newnaniɓe ɓe ndeni alqur'ana ndengol moƴƴol kadi ɓe ɗaɗi kadi ɓe jettima marhala rokkede ijaza qur'ani hono cheikh mouhamadou bachir camiri joni ni kamɓe yimɓeɓe ɓe ko fof ɓe kettanama kadi e tawtanede kadi ɗallal ko fof kamɓe fof ɓe keɗana ko keɗegal keɗugol dental ene wonno lejna so piiɗo ko faate jangde alqur'ana waɗimo hikka qarar wonde kala ndenɗo alqur'ana yondintake tan e seeɗan faagal konko ceerno jangguimo o tan alay saago ma seeɗan faagal woɗɗe kadi jande hen allah newni noon kamɓe sukaɓe ɗe koye tawtorede dendalal duɗangal ko fof goto fof ene denga duɗangal fof taw ene tawtora ko noon ɓe kadunora ɗum kadi dendagal kadi ne teddinire ɗum e bandal ko noon kadi ɗum sifori joni kamɓe jeeƴuɗo ɓe dije ɓuray ceerno jog ceerno abdoulahi wi joni kamɓe jeeɗiɗo ɓe eyyi joni kamɓe jeeɗiɗo ɓe o wi kamɓe jeeɗiɗo ɓe joni kamɓe jeeɗiɗo ɓe goto e mabɓe fofof wonko ceerno mouhamadoul bachir ɗeɗi fuɗɗi haalde hen ha hande kadi dental ngal haalane ɓe gandi e kamɓe jeeɗiɗo ɓe kamɓe fofof kala hen goto inde mum haali inde jinnaɓe mum kadi haali haade jomum fuɗɗade jettogol hen goto e mabɓe no wiiri ni ko ahmad tidiani mo ceerno ali badara mo ceerno men eyyi kamɓe jeeɗiɗo ɓe hen goto o ko ahmad tidiani mo ceerno ali badara ceerno koye ɓen o jeeya hen goto o kañumne kadi ko mouhammad baba mo ceerno siddiq mo ceerno abdourahim tall radiallahu taala anhu hen goɗɗo o kadi ko ceerno ahmad baro mo ceerno mouhammad siraji mo ceerno abdourahim tall radiallahu taala anhu hen goto o kadi ko mouhammad abdourahim mo ceerno mouhamadoul bachir thiam mo ceerno ousmane thiam radiallahu taala anhu eyi kamɓe jeeɗiɗo ɓaɓe alqur'ana jogonɓe reftade joni ɓe hen goto wiyete ko ahmad tidiani mo ceerno ali badara mo ceerno men radiallahu taala anhu e hen goto o ko mouhammad baba mo ceerno siddiq mo ceerno abdourahim talla radiallahu taala anhu hen goto o ko ahmad baro mo ceerno mouhammad israili mo ceerno abdourahim talla radiallahu taala anhu hen goto o ko mouhammad abdourahim mo ceerno mouhamadoul bachir mo ceerno ousmane thiam radiallahu taala anhu hen goto o ko mouhamadoul bachir ko mouhamadou ali mo ceerno mouhamadoul bachir thiam radiallahu taala anhu hen goto o kadi ko mouhammad rasim mo ceerno ahmad baro to nouakchott silmidaɓe Lougi Seyba
enen goto o ko Mouhammad Siraji mo ceerno Abou Ba koto Dakar to heeɗi kanko Mouhammad Siraji o noon gila o enta jinnaɗo makko o rokkimo ko ceerno Mouhammad Siraji ko on innirimo kadi rokkimo gila nden kampane kadi koye juuɗe ceerno Mouhammad Siraji an woni jogui ko ñawore yiiko ene wayno ko ɓeɗo jeeɗi ɗo woni jogaɓe reftade joni ɓe ceerno Mamadou Siraji an o wi en jeetoto woɓɓe timminnoɓe ko adi nan ɗo o wi oɗo sifa kanko hikka Allah newni ɗum ɓenne kadi e nan ɗo hono Mouhamadoul Habibou mo Siraji ceerno Alkasimu Baro kono noon kadi Cheikh Oumar mo ceerno Bachirou ceerno Ousmane Thiam kono noon kadi Mouhamadou Siraji ɗi Aboubacry ceerno Oumar Harwal yantude Mouhamadou Ali ɗi Mouhamadou Siraji ceerno Daouda Sy e Daouda ɗi Ahmadou ceerno Daouda Sy e Mouhamad Saïd on kadi ɗi ceerno Ahmadou ceerno Daouda Sy e Aboubacry ɗi Ibrahima Sow to karabatu goɗɗi e Ahmad Tidiane mo ceerno Mahmoud Sall e Oumar mo ceerno Siraji Talla o ɓeɗo ko ɓe jeenayo walla sappo adinoɓe ɓe timminnoɓe gila wani yanti e ɓeɗo alhamdulillahi rabbil alamin o wi fofof noon ko golle ceerno tan e barke muɗum e duwa muɗum o wiya ngala ɗo konngol hankkadi fofof koye jungo ceerno woni ceerno men ceerno Ibnu Umar o wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah subhanahu wa ta'ala baɗanɗo en ɗeɗo golle baɗanɗo en ndeɗo moƴƴere e barkeji seeremɓe ɓe ceerno men e seeremɓe mum radiyallahu ta'ala anhum enen fof en jetti Allah enen fof en jetti Allah e jonde he jonde alqur'ana tawaɗo ɗum fof ene foti yettude Allah no feewi saka noon e oɗo sifa e ndiɗo mbaadi e gonɗo keblogol gooto e men fof ene yetti hen Allah subhanahu wa ta'ala o wi kankone kanko ceerno Ibnu Umar omo yetti hen Allah e wawde mo arde o tawtore o tenka ko julɓe ɓe tenkata hen ko o wi gila ñalowma o toɗɗa omo waɗi e ɓernde makko so alhaali rokki o yiɗata ko tawtorede o wi nde wonno won e yimɓe ko kan hande seeɗa won yoga e waktuji tawata ko ene jogii ngantuji o wi kono gila o nani ñalowma o tan omo waɗi e ɓernde makko so alhaali rokki o yiɗata ko tawtorede o wi ceerno Mouhamadou Siraji ene wawno wadde ɗaɓɓande ɓe ngaɗa ɓe tawtore omo jogii hen haqqe omo jogii hen tinde kadi omo yiɗana ɗum
kono o waɗani ɗaɓɓande ko Allah tan rokki ɗum noon en jettiri ɗum Allah ɗum ɗo ko weltare mawde ko duwawuji jaabaɗi ceerno men e feeremɓe muɗum ko duwaw maɓɓe jaaba ha wawi siforade hono ndani enen fofof en jetti hen Allah subhanahu wa ta'ala yo en gandu noon ko ɗum woni haaju ɓurɗo mawnude o ɗeɗo golle kañum woni haaju ɓurɗo mawnude o o wi jannginoɓe ɓe yo gandir noon janginteɓe ɓe yo gandir noon janginanteɓe ɓe yo gandir noon oɗo haaju ɓuri mawnude wadde e koye ɓiɓɓe julɓe alqur'ana on woni haaju ɓurɗo mawnude ko henne kadi sembe l'islam woni sabu sembe l'islam ko e gollude yamirore l'islam ɗum noon heɓoto ko e ɗum ɗo heɓoto ko e alqur'ana heɓoto ko e haala nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam heɓoto ko andude ko foti waɗede anda ko foti woppede heɓoto ko e barke alqur'anil karim barke almudagal heɓoto ko e barke almudagal ɗum waɗi kala no tinnora yo ɓeyde beele ko Allah rokki ko ena ɓeydo ñande fof eɗen jetti Allah noon eɗen jiiɓeydare nde jangde alqur'ana e nder wuro he eɗen jiiɓeydare mum alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo noon koko woni e mum tawa ena moƴƴi ko ɗum o softinte ko ɗum o siftinte koye ɗum o hirjinte eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum nderu mum yo Allah ɓeydu sembe yo Allah ɓeydu fahmu yo Allah ɓeydu newya bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke cheikhana Ahmad Tijani radiallahu anhu en beltanima ceerno Mouhamadou Siraji an e darde makko gila cilon haa ɗo gila Dakaru haa cilon haa ɗo yettode wodani Allah fodde ko neɗɗo tawa seeɗa hay sinno heewani gondigal jinnaɓe maɓɓe e ceerno Seydi El Hadji Mouhamed ibn Saïd radiallahu taala anhu hay sinno ko beetawe gooto walla kikiiɗo gooto tawɗa eɓe njooɗodi ndaarɗa ceerno ndaarɗaɓe ma won ko ngannduɗa e ko woni hakkude maɓɓe taw ɗum ko weleede Allah ɗum ko weleede nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko weleede cheikhna Ahmad Tidiane ɗum ko barke almudagal ko ɗum woni ko jokkaali ɗo haa hannde alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yoɓɓe moƴƴere kamɓe wonde sababu gila e seeremɓe ɓe e jinnaaɓe ɓe wonde sababu haa wayni haa yettiiɗo yo Allah yoɓɓe moƴƴere enen ɓeeɗo sababu men ɓurɗo mawnude e nde ɗo huunde ko ceerno Hamme Mouhammad Baba
radiallahu taala anhu sabu ñalawma hannde o ko goonga Allah ene yaajni gandal e Fuuta ene yaajni ɗum e leydi he ene yaajni ɗum e leyɗele takkiɗe ɗe kono sa waɗi ɗum pecce feccere ceerno hammede ene jicca e dow pecce keddiɗe ɗe tawa wiide noon de ta assuba ala hen ala ko haalde goonga tan wona fantinade sa haali goonga noon neɗɗo fof ene anndi goonga o ene anndi ko goonga kalɗa noon Allah waɗani ceerno hamme radiallahu taala anhu kala dañƴo har feere e meɗen enen koye barke ceerno hamme sabu ma o janngii ɗum kañum walla o janngini jannginɗo ɗum walla janginɗo on mo janngini ko on janngini ɗum halumma jarra han kadi ha alaɗo haaji ha yette ñalawma hannde o ɗum ko ɓural mawgal ɗum ko teddungal mawgal teddungal ngal ngannduɗa la nihayata lahu wona e aduna wona e lahara teddungal ngal alaɗo haaɗi koko jokki tan ɗum noon Allah waɗani en alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin kanko nen ceerno Mouhamadou Siraji anne eɗen nganndi no walliri ceerno radiallahu taala anhu enen fofof men ko ceerno goto e meɗen fof goto e men fof sago mum tan ko wallude ceerno enen fof noon omo lomti en e wallude ceerno alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗon ene yonanno saka noon ene yanti hen ko yanti hen ko kadi ko yanti hen ko kadi ene heewi alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah yoɓ moƴƴere ko kanko ceerno o yinno tan ko arde o weltoro ɗum o weltina ceerno Mouhamadou Siraji an o weltina julɓe ɓe o daña hen baraji ɗum tan wonno anniya o ta wona ƴettude ɗo konngol ala ko heɗade alqur'ana tan o welto julɓe melto ceerno Mouhamadou Siraji an welto so duwama o windane baraji ɗum tan wonno koyɗe ɗe omo waɗi noon kanko ceerno e hoore makko wonde ko ceerno jooɗiɗo radiallahu taala anhu ko goonga noon o waynaki ceerno nde warata nde o wiyani ceerno omo ara ga hannde kono omo andi noon garal makko ɗongal so ceerno tini weltoto kanko no yi tan ko weltinde ceerno gurdam makko ɗam fof o yiɗi tan ko weltinde ceerno o ala haaju goɗɗo o ala haaju goɗɗo haaju makko tan ko geɗe ɗiɗi heddade e ahdi ha o tewa e ceerno Mouhamadou Saïd radiallahu anhu o heddo e ahdi ha o tawi e ceerno Seydi Hadji Mouhamadou Saïd ɗum noon o heɓata ɗum to kanko ɗo ceerno men ɗo ɗo ceerno Ahmad Tidiane ɗo tan o heɓata ɗum ɗum noon waɗi kala ko ene weltina ceerno so tini e so tinani omo andi kanko ceerno yiɗi ɗum ɗum ene waɗa ceerno kanko yiɗi ko wadde ɗum ɗum ɗo ko hen jeeya allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ceerno Mouhamadou Siraji an o wi o ɓeydata tan arde de ene hen tanu Sharif Hasimu to kay hayɗi kanko noon o jangganno ko Aboubacry mo ceerno Siraji mo ceerno Mouhamadou Amine Sow to kay hayɗi
o noon nde wonno ko to dal to ɓaarno nani alduuje ɗe ene timma ko ponnoɗo addudemo ɗo e Daka he barkinorade Daka o wi kisa yo ardu e makko ɓe gardi ɗo kanko ceerno Aboubacry o e almudo o wiyete ko Cherif Alassane kanko woni Hachim kanko woni Hachim bamako woni Cherif Alassane woni Cherif Hachim Cherif Hachim mo Cherif Alassane mo Cherif Hachim kay hay